Allahu jomam jettumi jom rahamata nde yimre ha ɗone foɗɗata ɗonde joftata hay ɓe garani kay jettama même ñu ñëwul ñi tamit sant nañ leen sabu innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin bima nawa nee na innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa wa min a'dami alqurabat fi l'islam khidmatu akhihi ene jea e ko ɓuri welde e occasion neɗɗo dañata waɗa ko moƴƴi woni daronade juulɗo hono mum nee na bokk na ci am xewal am occasion mooy nit ki liggéeyal nit ku mel ni moom yàlla may ko ci xewal yooyu ɗum de ɓe mbaɗi gila Thierno Abdoul rutti gila ruttaki ni boom ha hande aɓene dari aɓe dadi ɓe jiilaki hen mbuuɗu ɓe jiilaki hen buɗɗide ɓe jiili hen tan ko bel welto Allah subhanahu wa ta'ala nee na Thierno Abdoul gannaawam nag ak kanamam nee na wutoo leen ci moom dara wutoo leen ci moom alal wutoo leen ci moom am lan ngeen ut ci moom yàlla dong loo tax nag kóllëre googu nag ba tey jii yéen koy doxal ne wonno wona intérêt laye ɗum ne wono intérêt ala hen ndax nag intérêt amu ci wallahi intérêt ala hen wallahi intérêt amu ca ko ɗum saabi noon looloo waral ni nde ɗo jonde toogaay bii jonde goonga toogaayu dëgg la jonde Allah toogaayu yàlla la intérêt wonta hen intérêt amu ci wa nahnu la nasaa illa li maslahati llah en dogani en liggaki so wona intérêt hakkude men kono faade Allah nee na dawuñu liggéeyuñu lu dul suñu intérêt bu dem suñu digganteeg yàlla gila hanki noon dépp dem fuɗɗima fuɗɗima ni gila hanki arani boom nee na tàmbali na lu jiitu dem sabu ko almuɓe jippine kamilaji qur'ana lu taalibe yi wàccee ci alquranul karim hade hanke hande lu jiitu démb ak tey kamɓe mbaɗa yasinaji lu ñu def ci ay yaasin ya ɗifaji ya latif heɓe ganduɗa ɗum ɗo nee ñu ci bëri xamunu ko mato kay maana lu muy wax rek woto ayal ayni no mon ɗo nee na gis rek say bët rek gise rek moo fi des gis rek moo fi des way wallahi ziyara o wallahi ziyaar bi waɗama guila hanki arani def nañ ko dippi démb sabu ko sohla e ziyara ko nee na lu ñu soxla ci ziyaar ko dowuji ay ñaan la janngude qur'ana jàng alquran Allah yaafo en bakkatuuji men yàlla jéggal nu sunuy bakkaar walla en dimbali nu mbasten fawtude koyɗe men e bakkatuuji ñu yàlla dimbali ñu ba ñu xamal sunu jéego yi doonuñu koo teg ci bàkkaar bakkar ɓurɗo faɗɗude nee na bàkkaar bu gën a ndaw Allah walla en heen yàlla dimbali ñu ci nag ɗum woni fayida ziyara o de lii nag mooy nag coobe rek ziyaar wona yindirde noon nekkul gisante folklore aji nekkul folklore ko gonga noon dëgg la jimrini way ene weli heen baax na ci kono kala garɗo ziyare waaye képp ku ñëw ziyaar artiɗo hitande faande ñëwaat ci at bi njëm arti waylaake hay dara e comportement mum nee na mu ñëw lenn ci comportement am amul lenn lu ci changé hay dara waylaake heen dara changé wu ci yo ƴewto hoore na makko xoolaat boppam e dewal makko Allah na xool jaamu yàlla am laaɓal makko setam ha so wonino mo gandanɗa hoore ma haaltano goonga su omo kontina su nekkee ku dul wax dëgg moo ngi dem ba tey du wax dëgg ɓernde makko moƴƴani ba tey xolam ene baaxul waɗe neɗɗo timmani nit ki nag matut day am ndeɗo jonde noon toogaay bii ko jonde toogaay la fonde wonde bi nga xamante ni walla juulɗo mu dimbali jullit bi ha waylo di ba nga xamante ne si soppeeku yahay gueɗe moƴƴe dem ci mbir yu baax on jii ɗeɗo geeca laaɓɓe jiiɗon ɗo hannde xool machallah leen kanam yi ngeen di gis kanam leer yi simahum fi wujuhihim siimaahum fi wujuhihim en mbawi hadde ɗon sabu ko heddi ko kam ɓe mbaɗa ɗum kon lu ci des ñoo ngi koy def somo sen mbi min athari sujud suñu waxee min athari sujud saɗa juula sooy julli aɗa laaɓi raset kala ƴewɗoma ku la gis rek ma andu an ka laaɓɗo dina xam ni yow ku set nga ayi ɗeɗo geece xoolal kanam yi machallah debbo e gorko góor ak jigéen eɗen jakori no ngi yaakaar jiɗɗo Allah tan honɗo ku bëgg yàlla rek a fi ne jiɗɗo nelaɗo ku bëgg yonent bi jiɗɗo Cheikh Tidiane ku bëgg Seydi Cheikh jiɗɗo Tidiane Cheikh Oumar ku bëgg Cheikh Oumar jiɗɗo Alhaji Malick Sy ku bëgg Cheikh Seydi El Hadji jiɗɗo Malick Ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye ku bëgg Thierno Hamdou Rabbi Ndiaye Ceerno Abdoul Karim ku bëgg Thierno Abdoul Karim en Ba junnata ko saɓen ken artoyoɓe nun du nu guddal ndax dañ ciy ñëwaat
en tottat min tottat ane Thierno Yahya nee na dañuy jox yak Thierno Yahya ko ɗon programme o ngeen yor programme bi minen min poftima hankadi ñoom nee na noppalu nañ ballon min ñu dimbali leen saabu min koolima on ñun wóolu nañ leen dëgg yàlla e gandal alhamdulillah ci xam-xam e needi ci yar e daranade ak taxawaay Thierno Abdoul Thierno Abdoul ha tengti an nee na nag ba mu nga xamante ne yéen ñi di wax an Allah yettama nee na sant nañ yàlla bu baax surtout an nee na surtout moom Allah yettama sant nañ yàlla bu baax macha allah macha allah Thierno Yahya Thierno Yahya mi wiyum nani seɗen puɗɗo inchallah nee na wax na sànq suñuy tàmbali en tottat tokara Thierno Abdoul dañuy jox torondoo Thierno Abdoul Thierno Abdoul So Karim So Thierno Abdoul Karim So tokara Thierno torondoo Serigne Thierno Serigne jangguini bammakko moo jàngal baye mo nge Thierno Abou So Thierno Abou So Thierno Abou So imam Malika imam la tamali janggi ha gayni ne jàngala ba mata jibina afa makko taawam o innere Thierno Abdoul tuddee ko Thierno Abdoul reeni qur'ana wattuna alquran tafsiri tafsir na wawi gande mën na xam-xam wawi luga mën na luga wawi nahu mën na naxu wawi foof mën na lépp o woni joni joni moom ngi toog konko fuɗɗoto moom mooy tàmbali janga qur'ana mu jàngal quran so gayni su nekkee noppi na ƴettan programme ñu o jël programme bi fuɗɗotoɗon konngol ngol nee na kuy tàmbali Thierno kan Abdoul Kane Thierno Abdoul Kane Thierno men noon sunu sëriñ attention ko Thierno men sunu sëriñ la nag suñu kilifa la sunu kilifa la ɗum Allah waɗi loolu la yàlla saabu dogal hande tey hay so tawi ko hamdu ne afo même bu nekkee xam du mooy taaw hamdu ni jabata ni boom xam du sax du nangu kala to yimo fu mu ko tagal mo ko jotto si ginnaaw rek lay nekk konko udditta nee na moom ku jàmbaare omo jogui thème am na thème baɗɗo fayida bu am fulla bu am mo fayda waɗa ɗo hande e les valeurs Neen la- musulmane neen la l'islam valeur musulman jikkoji jikko yoo xam moƴƴi ɗi gandanɗa hoorema yu baax yi nga xamante ni julɗo julli e foti ɗum jagade nu war na ko ɗum yor tan sohla hande loolu rek lañ soxla assalamu aleykum asalaamaaleykum wa rahmatulah allahu jamam jettumi jom rahamata nde yimre ha ɗone foɗɗata ɗonde joftata bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi alladi khalaqa min almai basharan wa ja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lilalamin alhamdulillah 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 على ما أنعم علينا من خيرات وما أزل علينا من نعم وعيشة راضية وأمر مديد إلى أن تمكنا من أن نلتقي اليوم في هذه البقعة المباركة التي احتضنت مرارا وتكرارا مثل هذه الجلسات تخليدا بذكرى رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه رجال نظروا حياتهم للعلم والعمل وكرسوا جهدهم لصلة الرحم والوقوف إلى جانب المحتاجين رجال ابتسمت وجوههم بالبشاشة والضياء رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه bandiraɓe mi salmini goto fof inde muɗum e yettode muɗum mi juurima on en jetti Allah mo ganduɗa ko kañum tagui en ɗam ha yimɓe jokkodiri gododiri jotodiri yurmede yo won e nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko yurmede aduna o foof dokkuɗo en moƴƴe dokkuɗo en nemaji dokkuɗo en gurdam belɗam ha mbawɗen hawridde e ñalɗi baɗini laabi kewɗi o oɗo nokku mo ganduɗa ene woyyo ndeɗo jonde beele eɗen ciftora worɓe ɓe ganduɗa takkani gurda mumen foof ligganade Allah gonɗuɓe jooɗiɗo ene liggano jomumen wutte diine furani sekake e daɗe mumen haɓe tuɗɗi leppi leydi tuɗɗi leppi teddungal worɓe ɓe ganduɗa darino ko sara miskineɓe worɓe ɓe ganduɗa jeese mumen ena jalbanno sabu diine worɓe ɓe ganduɗa ñemtini nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sabu jaggitare e maɓɓe e aya qur'ana binoɗo laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana nelaɗo ko darogal
nelaɗo ko ñemtinirgal nelaɗo Allah mantirimo ko jikku makko moƴƴo ko gonga ɓingu moƴƴagu nan ɗon ko gonga asko mango nan ɗon kono ɗum fof Allah mantirimo koye diine wimo wa innaka la ala khuluqin azim wuru ndaw ko yoɗi jikku ɗum noon sen jooɗima oɗo ñalawma hannde alay sago ciftoren worɓe ɓe ngannduɗa ko kañumen ngoni sababu jonde nde woni tani men Eliman Samba Sara ba gorko mondidambiri sayboɓe Eliman mo ngannduɗa jotodiral muɗum e merinaɓe ena yonno merinaɓe mbi min jeeji tambo alay sago min mbaɗanamo ñalawma amin ciftoramo sabu ko kanko wonno almami amen kanko wonno koddiɗo amen ko kanko wonno baabi amen ko kanko wonno taniraɓe amen so ummima e galle makko ombo dawa beeteɓe ombo wawi jooɗa yettoyade tawa nangue e hoore kala ɗo wirti suka e mawɗo ko teddungal ɗum noon so tawi jonde wande ni waɗama pular wi kala ko maaye e raddo ko jawngal rondi ɗo ngal ɗo teddungal foof eɗen dutta ɗum merinaɓe ɓe ganduɗa kañum puɗɗunoɗe ɗe golle o jibini ɓiɗɗo o tusi ɗum e ɗum ɗon on woni ceerno men ceerno Abdoul Lele mo ganduɗa ala ko andira so wona jangde e janginde jokkude en ɗam e yañude ngesa l'islam nde ɗum waɗi almuɓe ɓene kañumen kala ko neɗɗo ñamli nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi nde teddinɗa mawɗo foof sa tolnima ɗo mawɗo o tolninoɗo Allah adda sukaɓe kañumen ne teddinma no teddinirɗaɓe ni ko waɗanno bamako ko ɗum ɓiɓɓe makko joɓimo hande ɗum noon alaji hamdu e miñiraɓe muɗum eɗen duwonoɓe dongal ngal nde hoywata eɗen jogue mabɓe yakar noon saabu pular wiyata ɓi sondu yo goñoto pulare ne wiya so tawi a andirama wendu sondu ɓeeɓi yo koyɗe ma tawe ɗon koɓe tawruno Eliman Samba ko Abdoul ɓe tawri ɗum Abdoul Lele ko eɓe daari hen ɗum noon eɗen jooɗa golle mabɓe eɗen daari caggal mabɓe hande en jii taniraɓe Eliman foof nanɗo ɓiɓɓe Eliman foof nanɗo e gardogol bammen kawmen ceerno Dawouda yo Allah wurnumo ko juuti moƴƴina gurdam ɗam moƴƴina batte de en duwonima en calmini kawmen bammen Mamadou Boubou hande ɓiɓɓe Eliman foof walla ko umme Eliman foof kanko woni mawɗo ɗum nen eɗen duwonomo nde Allah hokkanamo cellal ha heewa juutde balɗe e battane moƴƴe kanko eko takke Eliman foof kanko e miñi ko Dawouda kanko e kawmen Samba Thillo to Joyin kanko e nene men Kuro Thillo to Podor ziyara noon ko ɓeydare wiye ko ziyada ɗum ɗo ciftorton ɗewton ko debbo goto ene wiye Oumou Ayman kanko neno nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde nelaɗo yano salminoyde kaw mumen en arta yummum hedde e lawol ko kanko Oumou Ayman kanko artiri nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde yummum nelaɗo andi kañum jogorani dadde e nguɗo ñaw o fooɗi nelaɗo o takke becce makko o wi ya Mouhammad kun rajulan Mouhammad tinno gona gorko on ɗon Oumou Ayman noon no nelaɗo wano teddindemo ni nde nelaɗo rutti e jomum Aboubacry Siddiq e Oumar saha foof jahade ene calminoyombo saabu jokkude en ɗam ko ɗum woni ziyara oɗon gandi ziyara kala neɗɗo mo jiɗɗa aɗa juuro ɗum baraji ɗi ene keewi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sa yiɗi neɗɗo anta wa man ahbabta hakaza fil janna ko onon gondata ɗum noon en calmini bandiraɓe foof en juurimama ɓe en duwonima ceerno Abdoul Lele e ko o soki sukaɓe ɓe ko en calmini dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ena ɗo en calmini dayiraji ɗi en calmini toppitiɓe ñalawma o guilay diƴƴe ɗe guilay ndefu ngu guila e basuji ɗi guilay e jaydeyankoɓe ɓe ganduɗa nanɗo ene ndewi nde goɗe ɗe ɗum ɗo foof ko sabu yidde mawninde en ɗam koye jikkuji moƴƴi jeeya jikku moƴƴo noon ko ɗum tagno nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam arda o wi innama buistu li utammima makarima al akhlaq waɗi kam nelede
ko addude jikkuji moƴƴi ɗi islam fof noon ko needi mate ene tambo yimɓe ɓe e gueɗe moƴƴe islam fof ko wat hoto wat islam fof ko etade neede yimɓe ɓe holko woni jikku moƴƴo ko eltude fittandu muɗum mate fittandu ndu ena wasa wadde ko boni fittandu ndu waɗatan ko golle moƴƴe ko golle pewɗe ɗum ɗon noon ena battina e neɗɗo ena battina e haala muɗum guila no woni suka o mawna o yaada hen ko wayno muñal ko jikku moƴƴo ko wayno teddungal ko jikku moƴƴo ko wayno jambaragal ko jikku moƴƴo ko wayno nunɗal ko jikku moƴƴo wadde moƴƴere ko jikku moƴƴo woɗɗitade noon gueɗe bonɗe ɗe ko wayno hasidagal ko wayno ñoore ko wayno mawnikinare ko wayno yengolde ko wayno jalkidde yimɓe ko wayno toñangue e gueɗe goɗɗe mbaɗe noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi janggo so neɗɗo golle mum ene peese ala ko ɓuuri teddude jikku moƴƴo ma min cheyin fil misani asqal min husnil huluq o rotti o wi kadi neɗɗo hade iman muɗum timmude ko ma jogo jikku moƴƴo janggo ni min nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yimɓe ɓuroɓe ɓattademi ɓe ko joom jikkuji moƴƴi ƴeew saɗa jogui jikku moƴƴo wonɗo jikku o yettintuma e dewal Allah ma wawa yettindema inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum ilay minni masjidan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa o wi inna al abda la yablughu bi husni al khuluqi azima darajati al akhirah wa sharafi al manazil wa innahu la da'ifu al ibada hen sahaji dewal Allah makko ni wonɗo yettotako kono noon jikku moƴƴo o nawmo toon holko woni jikku moƴƴo ɗon jiyeɗa fof tawa yeeso ene jalbi ɗo jiyeɗa fof aɗa walla yimɓe kala nde lor ɓatti yimɓe daroɗa kala ko haɗa goppa aɗa ƴeewa ko hebbinta moƴƴere aɗa weltina yimɓe aɗa ɓaɗo ɗumen aɗa heewi gacce aɗa heewi moƴƴere aɗa haala gonga aɗa famɗi haala golle ma moƴƴi ɓuuri hewde a hewani perguite ɗum woni jikku moƴƴo a wona neɗɗo mo ganduɗa ko laaɓo ka neɗɗo ɗigguɗo ka neɗɗo jokkowo enɗam ka neɗɗo munjo ka neɗɗo mantowo ka neɗɗo kumnowo aadi ka neɗɗo ɗurniɗo neɗɗo mo huɗata neɗɗo mo ƴettotako neɗɗo mo rendinta yimɓe neɗɗo mo ganduɗa wona ñohowo neɗɗo mo ganduɗa wona keñiɗo neɗɗo mo ganduɗa wona haaside neɗɗo mo ganduɗa wona ɗawowo ko ɗum woni jikku moƴƴo kono noon kadi ko neɗɗo mo ganduɗa wonko jombini hoore muɗum saabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi isa lam tastahi fasna ma chita so tawi ala ko ɓurnuɗa hoorema wat ko beelaɗa saabu hankkadi a natti wonde neɗɗo jogade gacce noon ko salndu mawndu e nder liman saabu limanagal ena waɗi calɗi 70 walla 69 ɓuuri hen salndu ɓurndu townudu ko wiide la ilaha illallah ɓurndu wonde lesndu ko ittude kala kena gaaña ko wone laawol guilay guiye mumen guilay kurjuru mumen guilay kaaƴe mumen kala ko ganduɗa kena gaaña itta ɗum ɗum ne koye limanagal jeeya holko woni muñal noon muñal ko jikku moƴƴo mo ganduɗa ko habde e fittandu muɗum tawa fittandu won ko yiɗi ƴeewa ko fittandu yiɗi ko tawa moƴƴani caloɗa fit nelaɗo sallllahu alayhi walla Allah wi e alquran wasta'inu bisabri wassalati kala kaɗa waɗa kala golle ɗaɗa naata muñ nduwoɗa Allah yo Allah walla hen wasbir ala ma asabaka min inna dhalika min azmi l-umri kala ko heɓma ko wili e ko metti wallitoro muñal saabu ɗum woni pellital manggal Allah wi wala najziyanna alladhina sabaru bi ahsani ma kanu ya'malun ay yimɓe muñoɓe ɓe koɓe mbaɗi e moƴƴere minen janggo somin joɓaɓe min joɓata ko ɓuri ɗum hewde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi ma yazalu lbalau bilmumini fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah wa ma alayhi khatia neɗɗo so tawi ko muñowo Allah ena jarribombo e fittanu makko ko ena ñabbuli en Allah ena jarribombo e ɓiɓɓe makko Allah ena jarribombo e jawdi makko mais so wallitirimo muñal ndo ruttoto e joomi ko tawata ko heddaraki hay bakkat goto oɗon gandi annabi min biyeteɗo Ibrahim alayhi salatu wassalam Abul Bashar
walla mbiyen ibrahima firti e ɗemgal hébreu ko abourouham neɗɗo mo ganduɗa ene jogui leñade mawde saabu arabeɓe ɓe foof e yahudi en koye makko jalti ibrahima ko joom ko galo wonno ko joom beyi e baali e nayyi foof gasi ha laaɓi tawa allah ene jarre bombo noon o salitani ibrahima wonde cuddiɗo mum ha dañi duuɓi capanɗe jeetati e jeegom dañaɗi ɓinguel korɗo allah o dañi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom o muñi ibrahima bandiraɓe mum jaggi ɗum piyi ɗum tongi ɗum beddi ɗum e jeygol allah wi jeygol ngol ya naaru kuni bardan wa salaman ala ibrahima ala ko jeygol ngol sume ibrahima so wona ɓoggilo tongirnoɗi ɗum noon ibrahima waɗi examen ji kewɗi e jawdi muɗum waɗi examen e ɓandu muɗum waɗi examen e ɓesgu muɗum nden o waɗi réussir e examen goto mo ganduɗa allah hokkimo diplôme e wiye alhilmu wi inna ibrahima la halimun awwahun munib allah wimo kadi inna ibrahima kana ummatan ibrahima de ko darogal ibrahima ko ɗoftetede ɗum noon julɗo yo etoro muñji e kala ko heeɓi ɗum julɗo yo yiɗat jaam saabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi jaam mo jiɗanɗa hoorema o yiɗan ɗum bande julde inna la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi jaam mo jiɗɗa o sa yi neɗɗo mo ganduɗa ko miskino an saɓori ɗum tottu ɗum oɗon gandi ali ibnu abi talib e fatima ɓiɓɓe mabɓe meeɗi ñawsude ɓe mbi soɓe celli mamin koor balɗe tati ɓe koori ñalawma gadanowo ɗo ɓe kumtotoɗo miskino ari koɓe jognorno humtade koɓe totti ɗum ñalawma ɗi ɓe mbaldi noon ñalawma ɗimmo ɓe koori nde ɓe kumtotoɗo aliyetimu ari ɓe totti ɗum ñalawma tataɓo o kadi wari noon woodi garɗo ɓe totti ɗum ɓe mbi noon ko min tottuma ko saabu allah min yiiɗa e ma haydara innama nutimukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shakura ko ɗum woni ɗiggere ko ɗum woni hono wiyete muñal worɓe tata meeɗino wonde e badre e haare woodi gaddanɗo ɓe ndiyam mbo adi tettaɗo wi tottu dewɗo e mo on ɓuuri sohlude on wi tuttu dewɗo e mo on ɓuuri sohlude goɗɗo wi tuttude dewɗo e mo ɓuuri sohlude battidiɗo o wi tottoy oto nde ari to on o tawi on maayi o faye ɗimmo o tawi maayi o tawe tataɓo o tawi maayi ɓe foof ala ko waɗata ɗumen so wona muñal nunɗal ɗe ko jikku moƴƴo mo ganduɗa julɗo ene foti fakkitade ɗum saabu allah wi inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar o wi kadi inna allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba o wi wa aqsitu kadi inna allaha yuhibbul muqsitin wa idha qultum fa'dilu so noon kala nunɗete allah ene yiiɗi nunɗal tengti noon saɗa wonde bande en ñande darga ɓuubri allah ndi yimɓe jeeɗiɗo jogori ɗuwade heen ɗuwoto heen ko laamɗo mo ganduɗa ko nunɗuɗo walla sagata mo ganduɗa mawni e dawal allah walla neɗɗo mo ganduɗa ene yiɗiri jama ala ko yiɗi ɗum saabu allah e worɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa jiɗodiri saabu allah ɓe jotodiri saabu allah ɓe ceerdi saabu allah ɓeɗo fof ene ɗuwo e ndinɗon ɓuubri so allah jaaɓi e worɓe woɗɗe ɓe ganduɗa waktu o hokkani en haalde ɗum nunɗal ɗon neɗɗo ene nunɗa hakkude mum e allah woni nunɗude hakkude mum allah ko mbasa rewde ko wona allah saɗa rewa kadi allah tawa a waɗata hen shirk nunɗude e laamu ko tottude neɗɗo foof hakke muɗum nunɗude hakkude suddiɓe muɗum e ɓiɓɓe muɗum ko wasde ɓurnuɗo hay goto sa ɓurni hen goto tan a tooñi hay ɓiɓɓe ɓe ɓe mbi ko ɗum addi caɗele de Yousuf daño saabu yaquba ko ɓurnunomo e ɓiɓɓe muɗum nunɗude to batte dewal allah ko woɗɗitade kala ko gonduɗa diina yamirani ɗum jikku goɗɗo mo jiɗɗen yewtude o ko wonde jurumdero huluqur rahma ɗum noon ummoto koye fittandu ummoto koye ɓernde lamde kala kaɗa waɗa tawa a waɗaran ɗum yengolde kala kaɗa waɗa tawa mbaɗirɗa ɗum ko saabu nafoore kala kaɗa waɗa tawa ko diine yamiri saabu e nder l'islam ko ɓernde woni hun foof nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi ala inna fil jasadi mudghatan iza saluhat saluha al jasadu kulluhu wa iza fasudat fasuda al jasadu kulluhu won husere nana e innama ade so nde moƴƴi
ɓanndu neɗɗo o fof haydara bonata heen so nde boni wal iyasu billah neɗɗo wawa wadde ko moƴƴi ɗum woni alqalbe woni ɓernde noon kala kena haala walla ɗemngal kala kena haala ummoto koto ɓernde ko communication direct al ihsan ko ɗon battidortoɗen woni moƴƴere oɗon gandi ihsan e diine l'islam wi ko ene woodi ko wiyete limanagal ene woodi ko wiyete l'islam ene woodi ko wiyete ihsan Allah wi yo yimɓe moƴƴu tengti noon e golloɓe fitram golle en woni ihsan noon ko gollal ngal tottoɗa ngal mbaɗa ɗum no hanniri ni ka tailleur ka menuisier ka électricien ka mécanicien mo jotodirɗa o mbaɗanamo golle ɗo o sohlema ɗe ha timma mbasa wadde hen feñayagal Allah wi inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan Allah yamiri ko nunɗal yamiri ko moƴƴere o rutti kadi o wi qulu linnasi husnan soɗon kaala yimɓe ɓe kaale mumen ko moƴƴi o wi noon moƴƴere noon caggal dewal Allah yo yumma e bamma ngado caggal yumma e bamma bandiraɓe ma caggal ɗum alyetimaɓe caggal ɗum miskineɓe caggal ɗum hoddiɓe news caggal ɗum hoddiɓe woɗɗuɓe caggal ɗum kala jiyaɗo Allah mo ganduɗa ena hande moƴƴere balla ɗum inna allaha kataba al ihsana ala kulli shay'in fa idha qataltum fa ahsinu al qitlata wa idha zabahtum fa ahsinu az-zabha Allah farli kala kan neɗɗo ena waɗa yo wonde e moƴƴere hay siɗa aɗa hirsa jawdi ma taske welnu laɓiki ha wela beele kirsugol ngol ena moƴƴa beele aɗa wasa tampinde jawdi ndi al ihsan fil muamalat wal aqarib yimɓe ɓe jotodirɗa yimɓe ɓe kodduɗa al ihsanu ma al yatama saɗa wonde al yatimaɓe ko ya reen jawdi mumen hoto waɗ ɗum pasar pasar so tawi ka ɗanniɗo ande wodde e ɗanniɓe tinno kala joguiɗo haaju darano ɗum so tawi aɗa wonde ɓe ganduɗa ene ligganoma e nder entreprise aji ene ligganoma e nder chantier ji holno mbatta goto e mabɓe foof ko woni hakkille muɗum to batte jobdi ko totta ɗum ha timma haade warñede mum ɗumininde kadi so neɗɗo ene ligganoma mbasa fawde e makko ko wawa an fitram golle tawi ka janggowo métier janggu ha ɗigga hoto heñoro ɗum saabu pular wi mbo heppi arsugu muɗum ɓete memlare nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sa totama golle a waɗani ndi node kadir ni andu a bonni man ghashana fa laysa minna jikku battidiɗo o ko oɗo woni battidiɗo o woni gonɗude a sidqu yahdi ilal birri neɗɗo so gonɗi tan Allah hokkat ɗum ɗiggere te ɗiggere nde kañum nananma aljanna a sidqu gonɗude nde ko kañum timminta limanagal Allah wi ya ayyuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma sadiqina kule Allah gonde e gonɗuɓe kala kaɗa waɗa ya taw gardinɗa ko gonga o so neɗɗo gonɗi Allah wimo o wonti siddiq nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi iyakum wal kadibi ndentoɗo e fenade fa inna al kadiba yahdi ila al fujur fenade addata ko fajiragal woni julɗo dewo Allah tawa ene waɗa ko Allah haɗi ene jiya e gonɗere so tawi a wowi wadde ɗum hankkadi hakkille ma deƴat ene jiya so tawi a gonɗi kala ko paggiɗa Allah waɗata hen barke so tawi a woni gonɗuɗo sa mayi mbaɗeteɗa considéré ka shahid ka martyr ka cahodinde e nder haare gonɗude ena addanma Allah hokkuma kala ko natɗa daña hen manore sa gonɗi Allah ena walluma kala kene wiye maale nafiqagal woɗɗitoma koɓe mbiyata maale nafiqagal so neɗɗo haali sene yewta fena so fodi lundo so hoolama janfo ɗeɗo gueɗe ɗe fof noon en jii e yimɓe ɓe ganduɗa ko kañumen goni sababu jonde men hande enen joguino ɗiɗo jikkuji en jangge mabɓe gueɗe kewɗe nde ɓe jeehinde ɓiɓɓe mabɓe darima e ɗum ɗon wadde eɗen ñagono sukaɓe ɓe
yo Allah hoybin dongal ngal en jetti almuɓe ɓe en juurimama ɓe en yaafnimaɓe ko ɗum ɗo jinnoɗen barkinorade hande oɗo kikiɗe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahu jamam jettumi jom rahamata nde yimre ha ɗone foɗɗata ɗone joftata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك ومجد وشرف وعظم على سيدنا محمد على سيدنا نبينا محمد عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe sehilaɓe tawaɓe ndeɗo jonde caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam on calminama salminanu l'islam salminanu yidde salminanu enɗam salminanu gondigal salminanu koddigal salminanu ummino e subhanahu wa taala on mbiyama yo jaam e kisal wone dow mon. en jetti Allah noon no tawtorteɗen kadi oɗo ziyara hikka battuɗo duuɓi 30 ɓe kaali ɗum nane wonde ziyara duuɓi 30 kam ko ziyara gowtaɗo en duwinomo yen tawi mo wuuri Allah hokken tawede mo wuuri. en jetti bandiraɓe fof noon yettaɓe ɗo ɓe fof en jetti ɗumen en duwonima kadi ɓe gandanɗa hoorema dawliɓe eɗen gandi won tawnoɓe ziyara rawane tawaka ziyara hikka te ko yimɓe yoɓɓintunoɓe ziyara ko yimɓe ɓe gandanɗa hoorema darinoɓe ziyara enen fof eɗen gandi oɗo ziyara fuɗɗino ko nder galle e less caali eɗen gandi yaltinimo bowal ko mawni men Hammadi Sora Ba to mairie ko on fuɗɗi luude basuji fuɗɗi luude sesuji fuɗɗi addude radio ji waɗi hirande Hammadi Sora Ba to mairie ko on yaltini ziyara o bowal nde tawno kamɓe puɗɗi ziyara o ko on yaltini ziyara o bowal fuɗɗi oɗo organisation eɗen duwonomo yo Allah yurmomo yaafamo harnamo aljanna konko joom suudu makko ni ɓe goɗɗodirani woni hono mawni men Hawwa Ali Faye e dendagal wonɓe ɗo eɗen mbiya yo Allah yurmoɓe yaafoɓe. eɗen gandi wonko adiɓe ni wonko wattidiɓe ni ɓen fof en duwimo yo Allah yurmoɓe yaafoɓe sababu ɓeɗon ko jaggunoɓe ziyare tigui rigui. caggal ɗum en jetti en kirima ɗo jettoraji mato e deftara e majji ummiɓe Fouta ummiɓe Louga hay ɗo e wuuro he hay ɓesgu Elimane Samba Thierno Abdoul eɓe jiidi e galle mum ko noon ni dewol e gorol bandiraɓe e galleji seremɓe arɓe ɗo ɓe foof galle Thierno Alpha Abdoullah ari ɗo woni Thierno Khalid oɗo eɗen gandi Thierno no bammo ko jangguinimo ho dañi hisibaji nogas mawni ko Thierno Yahya Wele yummiraɓe jiiɗi yumma e baba jangguinimo ho heeɓi 45 hisib o yeehi hoore fonde galle Thierno Ousmane Ba ko toon o jofni Qur'ana allol makko gadal nan konkoɗe Thierno Ousmane Guida eɗen gandi ummi toon o fayo Galaya galle Thierno Cheikhou Kane eɗen gandi galle Thierno Cheikhou Kane ko ɗon o reeni Qur'ana ɗon ɗo Galaya ɗo no ummi 1953 ɗo hoore fonde ɗe ko noon o jofni mi sikki nden o waɗani duuɓi makko 14 no yeehi galle Thierno Cheikhou Kane ko ɗon o reeni Qur'ana ko ɗon o ɓaari e années 1957 58 ko nden o are juuɗe Thierno Alpha Abdoulaye woni bamum oɗo jooɗiɗo to mairie on dalnimo sharia how feɗɗiti wadde kon oɗo kadi ko Thierno Abdoul ko kaw makko ko denɗi men Thierno Khalidou bammo ko dalni Thierno sharia ha risala no ummi ɗon fuɗɗi yaade galle Thierno Hamdou 1958 ha 1965 caggal ɗum o jokki e seere mi woɓɓe Thierno Yahya Hamme Bawatal en Thierno
Abdoulaye Hamidine Ly en wadde noon eɗen gandi noon ceerno Hamdou Rabbi kadi jangguini ɗum ko ceerno Mamadou Bocara kay hayɗi Gatagui on ko tawnum oɗo ko tawnum ceerno Mamadou Bocara kay hayɗi mbi manam tani ko jangguini ceerno Hamdou Rabbi wadde noon ceerno Abdoul seeram e mum no jooɗi wadde ko seeram e men wadde kon en jiiɗo nane ɓesgu ceerno Hamdou Rabbi wadde ɓeyɗo so jooɗima konngol ngol kañumen jeeyi kañumen poti haalde wadde eɗen kaala koye sakkitoroɓe ɓe kaaleten en jetti noon miñiraɓe en jetti almuɓe en jetti pelle en jetti dayiraji fo noon yettanoma mi haaltata ɗo ko haalaka ɓerɗe kecci ɗi en keeɗima conférence hono mawni men docteur Abdoul Kane mo ganduɗa ko ceerno nehi ɗum kañum nehi en hono oɗo thème belɗo mo waɗi ko faate jikku moƴƴo e nder l'islam e nde tawno ceerno Abdoul ko ɗum jangguini yimɓe ko jikku moƴƴo nde tawno ko ɗum seereɓe makko jangguinimo konkoni ko ɗum o jangguini eɗen gandi jikku moƴƴo so haalama tan ko imanagal haala so haalama tan ko sulukul hasan haala so haalama tan ko gonɗude ko wonde neɗɗo gonga haala so haalama tan ko hoolare haala so haalama tan koko neɗɗo suɗorto koko jiyaɗo Allah suɗorto e gurdam mum ha wawa sifirede sifaji moƴƴi ceerno Abdoul jangguini en ko diine e jangguinde diine e jikkuji no neɗɗo wurdire société e jikkuji no neɗɗo wurdire enɗam e no neɗɗo wurdire bandiraɓe ceerno Abdoul jangguini en ko fondation neɗɗo ko needi son gari duɗal makko ɗo o winno ɗon ko al ilmu al adab wala ilmu wala amal ko ɗum woni proverbe mo hutortono neɗɗo o ko yo jogo needi ko needi sakkoto gandal fowo hen yooɗa ko needi sakkoto dañal fowo hen yooɗa ko needi sakkoto laamu fowo hen yooɗa ceerno Abdoul ko ɗum ko ɗon o winduno ɗon e duɗal makko al adab wal ilmu wal amal konko ceerno Abdoul na wayno kamɓe ɓuuren andudemo kono noon ko jikinaɗo men eɗen gandi e ko ɗum o jangguini en ko neɗɗo jeeya hoore mum neɗɗo ko yimɓe jeeyi ɗum neɗɗo jeeya hoore mum ko seeɗa ko ɗum ceerno Abdoul jangguini en wadde neɗɗo hoto jeeyi hoore mum neɗɗo hoto jeego indépendant total neɗɗo yo itten yimɓe gueɗal neɗɗo yo jeeye hoore mum seeɗa ko heddi ko bandum en jeeya ɗum julɓe jeeya ɗum ɗo cohluma foof ko yo kutorom yoɓe kutoro gandal ma yoɓe kutoro doole ma yoɓe kutoro hakkille ma yoɓe kutoro foof ma ko ɗum ceerno Abdoul jangguini en wadde kono o jangguini en pinal o jangguini en kono neɗɗo hormorto neɗɗo no neɗɗo hormorto mawɗo no mawɗo yurmorto suka ceerno Abdoul o jangguini en ko yende en hakkeji neɗɗo yore en hakkeji neɗɗo na wayno ceerno Abdoul Kane ko haali ɗo ko ɗum tan garami tentinde ɗum ɗon fof ko ceerno Abdoul koko jangguini ɗum nde tawno kala ko haali wiyata ko ceerno Hamdou Rabbi wi ceerno kaari wi ceerno Hamdou Rabbi ko ɗum ɗo wimin ɗum ɗo wi ɗum ɗon ko seeɗa ɓe kalannomo wadde kon ɓen jangguini yimɓe tan ko dewal Allah jangguini yimɓe kono Allah ɗoftorte o jangguini en ko neɗɗo ɗo woni fof yo wono ambassadeur bandum neɗɗo ko ɗo woni fof ko yo yimɓe naftoro ɗum jogade nafoore woni yo yimɓe naftoroma ceerno Abdoul jangguini en ko yen janggu ko yen jangguin ko yen sen janggi ko yen gollir ceerno Abdoul jangguini en ko yen nafgu ko yen laabdeedi ko yen moƴƴin o jangguini en ko kala nokku ɗo garɗa e comportement poɗɗa ɗon jogade e kala saaha kala ko namdi e kala ko namdaki eyyi kala ɗo poɗɗa hutorade hakkille ma walla ɗo poɗɗa hutorade gandal ma walla ɗo poɗɗa hutorade nunɗal ma o jangguini en e kala nokku e kala zamanu suwat ko jawdi ma suwat ko tama jodma suwat ko tindare ma suwat ko gandal ma ceernajo o jangguini en ko yen kaɓo bonande kala ɗo jiiɗen bonande yen kaɓo ha lomtinen ɗon moƴƴere wadde noon ceernajo o jangguini en ko dewal Allah e ɗoftare
o jangini en ko kala ko woni ganduɗa hoorema asasu salahul fardi wa yamalu anil musahamat e gollude social no feewi ɗum noon bandiraɓe eɗen jinno haalde hen ko heewi nde tawno oɗo ziyara baɗeteɗo baɗanaɗo ɗum o waɗɓe ɗum ɓe ko siftordemo golle makko e jikkuji makko e fannuji makko e darde makko wadde noon sinna tan ko jimme makko wonno no yehiɗe ɓe goppa kono noon tawno ko Allah ƴettira hayno yeehi koko continue wadde noon eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala kala ko dañaɗo e baraji podaɗi hen yo Allah foɗɗi hokku en e baraji podaɗi hen ɗi kala garɗo ɗo yo Allah humto haaju mum kala garɗo ɗo emo arani foof e joguinde andi e moƴƴo yo Allah fewnu yeeso mum fewnu caggal mum kala ko jibina e ko fagga yo Allah waɗi hen barke kala gadduɗo haaju yo Allah humtu kala gadduɗo ñaw yo Allah sellin ɗum noon eɗen ñaago subhanahu wa taala yo Allah hokku en barke e temps uji men e gurnameji men yo Allah waɗ barke suddiɓe e geñgol yo Allah hokku en barke e moƴƴere o rokka en ɓuural o walla en o jippine men yurmede e kala barkeji o jippine men o jippine dendagal ɓesguji men allahuma aadi aleyna min fadlika wansur aleyna min rahmatika wanzil aleyna min barakatika allahuma zayyina bi zinati iman waj'alna hudatal muhtadin allahuma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah allahuma arina albadila badilan وارزقنا الاتباع اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها آمين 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 علانيتها وسرها آمين اللهم اعتق رقابنا من النار آمين اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وجميع المسلمين ومن النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغناء اللهم إنا نسألك الصحة والأمانة وحسن الخلق اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم اصلح ذات بيننا وحدنا سبل السلام اللهم وفقنا من فضلك اللهم افتح لنا ابواب رحمتك اللهم انا نسالك من الخير كلها اللهم تقبل منا enen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala no fillintu oɗo ziyara e men laabi limtinde allahumma a'adid alayna hazi ziyarata awaman adida وأزمنة مديدة ونحن في سيئة وعافية وعمن وإيمان ورخاء اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم إنه أنا تتسير من دونه أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأن تتوب علينا توبة نصوحا ترضى بها عنا رضوانك الأكبر وأن تعافينا من كل علة ومن كل سوء ومن كل فقر ومن كل مرض ومن كل ذلة ومن كل مسكنة ومن كل ضيق ومن كل هم ومن كل غم ومن كل ضيق ومسكنة وارفع اللهم ذلك كله عنا وأن تهب لنا يا الله رزق الدارين وسعادة الدارين وغنى الدارين وعافية الدارين إنك ولي ذلك والقادر عليه وأن تسعدنا وتسعد أهلنا وذرارينا سعادة لا شقاوة بعدها أبدا اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى ونسألك بحق اسمك اللطيف أن تجعل جمعتنا هذا جمعا مرحوما وأن تجعل تفرقنا بعدها تفرقا معصوما اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا واعنا على قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم يا الله يا الله يا لطيف يا حي يا قيوم نسألك بما سألك به المرسلون والأنبياء والصالحون أن تجعل جمعتنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعدها تفرقا معصوما بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم أعد علينا هذه الزيارة سنين عديدة وأزمنة مديدة ونحن بكامل الصحة والعافية والسرور اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اقضي الدين عن المدينين اللهم اكشف كروب المكروبين اللهم انصر الإسلام والمسلمين nde yimre ha ɗone foɗɗata ɗonde joftata
yo allahu joomam jettumi joom rahamata nde yimre haa ɗo nde joftata ɗo nde fuɗɗata